FIM FM. Jitin Dilan, le décryptage. Alhamdulillah rabbil alamin na ko dum innenu den haray mo wallaka ko honno on no gaynita ha no metti fi Mohamed ba avocat ben wo kambe de be yata ko nyaawugo hande en anda ko fiundu yahuba en joni sang audience wala joni salam ba eto to wallahi heben do maître Amadou desba nam e maître Amadou desba be sifano en ko non aray Joseph Mansare parce qu'il a andi ya butti batade ko innete comme prisonnier ko innete comme honbe e kasso ay sandari hare da tawa himbe wajotobe be ben yo do andi kala wajotode prisonnier on don no woni hakkunde nyaawo won e nyaawete don hare do fami piji ton ko seeda ko tawata hare be do ko hondu woni tigi tigi rolu mabbe on bon mi lay yahude fiwdo do ni parce que ko gila 2020 mi iwi der sirete on jaw korton mais men gutu gondirati ti avocat ben kono ko kaso e toso koy koy kono hakunde avocat be ben kanyum ba e nyaawo be ben woni procureur woni juge woni hombode hakunde mabbe no wodi ko woni ton tawata harano hubindinni be parce que mi remarque kon ko woni ton kon wonde si audience ngati ko be yeddondir ka bar wo ata be gasay tum ata way be hewrondira be yewtida hakunde mabbe kono o koko woni be waddude do kon ko si tawi maître DS ba joni yewti hakunde yewti enen fo en burtay famude ko hondum woni ko ko waddi be est ce fam donc joni hakunde bonnado ma be joni non mansare de ngandi so joni ben don be inni be yata ko nyaawore ko conséquence on habboto de bon conséquence dun don gogo on taw nyaawde yettay tan awa kadi sokado on kadi o burtay e sonjade ka wonki parce que kanko de fantine no nyaawede imo hebde tamaw fantine no nyaawede imo hebde holare fi yo yahu kono si tayi on don kadi e duma nama wiyama wonde ma wadata dum burtay jutinde kaso makko ngon burtay jutinde kaso makko awa kadi kambe kadi juge bebe be wawata ko be ti duma ni wo lande den be fo be wawata be avocat on tawta be wallindira hakkunde mabbe parce que intervention avocat hino walla buy nderton na fi e wada do on tun wallata kono intervention avocat no okka kadi juge yo hakkil fi no wawi ta wadde piji ni der sikeli o anda ko honta longa kan woni donc ko sengo mais ça nari dundo ko fuddi donc parce que beni ye ngono porto ben gonda kon source do gandi wano fun ke men ngem ko akita de balde weti bimbi e baro on inni wo kambe kadi wo be mari ko ben de conférence de presse be noddal ye journaliste yo fuu berbe wola ko e der dum non be andini jama on ben ni hande kambe kadi be wada journée sans audience wande kambe kadi tawta ci audience ay fuu kon wadi dum kono piji ko di fetbide kon ko sariya lagine dum kambe kadi woni ko mettibe waysa andari himbe no nangire no nangirawo himbe no accitire no accidawo no accitirawo hada no duano rewede hada himbe be rewali e lawol no duano rewede fi yo accitu ben don awa joni hare yafoto hare monsieur Badies no ko bogol monsieur ba assalamu alaykum alaykum assalam nala ton jam tumi do nge jam alhamdulillah hare me welti ka fota ko tawta hare on notike noddango o emission amen inete do jittindire hare ko en jittindiri piji din bay hare don fami hare no jibondiri seeda wana yirden ni hobbe no nangede soke hobbe no accitede e anda yono dum do wondir ko fi won dum hande innu don hande ko ko ma journée sans audience on wande piji buy fe yigi la 5 septembre bay 5 septembre hewti ari innama joni are tigi tigi on wano nangugo limbe ni tun sokabe kasabe toñabe innabe wadi dum do harana dum be wadi ari non acci ime be fo kelli yalti vraiment kelli weltani CNRD on kono yahi do joni ha fayda tigi tigi on e ngandi piji gorno ton ko di resisti bay yimɓe ɓen ko hoore nden changea e bangge go kono piiji buyno ton wano soori ɓen ɓe yahayɓe ɓen ka manifestation yahayɓe ɓen waɗa maintien dorde ɓen no changidiraka eɓe ɗi ko ɓe wuno wadde ton won fayda si tawi manifestation waɗi hara wonani ɓe luumo kamɓe ɓe andi soɓe yahi toon ɓe nangay moɓe falla o ɓeytinamo moɓe falla o moɓe nangi o kadi ɓe soka yimɓe no warede bawo ba donc ɗum waɗi tigi tigi on hari ne ɗi komen gabani e kañum CNRD on fi eɗen bangge ɗo woni noon kadi ina teɓe fonike mangge ina fo no andi honno ɓe nangira ɓe nangama fo wolun ala yimɓe ko wolano fi holli tawde saria on ñiiɓali saria on vraiment o
respecte no ka fenn ko benanda non kadi avocat de ben non men gadi alangal ngal fallal alangal be rewali yore sar yaw tiyo be accitube bayno anda en non na ha doga lagine be mari be ngure o yimbe gadi marbe kongol kono be accitaka joni non yahi do joni ha dundo yi kuru hakunde mabbe ton be ni joni sariya on yo walline da be accitibe men na ko be accita ko mettime ko tawi ko joni hare nyaawo ben dirnama sera be nama wade dum do be wadi addi tawi baro on dari taski tawi do hare bay in ko ina kon ko pouvoir yidi no senda lami ni ben no lami ko nyaawa ben don on ko independence joni bay on independence don tawa ma joni ala ka respected en tawi joni me wadu hito jama lagina ne jama adno men andin aw hare de men men tawta e ko woni do ko dum wa de men sesi di hande de nyalande lendi 15 mai 2023 hare men en ngom meden fermi cabinet jame di meden meden woni kasu don kasu do don ala yaw de kasu ti jonno monsieur ba don jettude wana o do decision ni ala ko rewe don jettude o do decision parce que mi sikki tun wodi ko neddo wulli taw taw de so tay la taki non so wadon wako wadon do haron wino ngol lawo don on andi do no metti sifade bay tawi joni ko wada ko usbeni zindi hippi hare da no ko ta ko to me andu no e bangi de be woni kam lawon gal be do rewde ngol magina be do hanirani ko no ko wada tun taji pop wadi don do men ngare ko be men andi na be ko wadi do ko modda bay men watan ke de joni ko ton wadu bay lani gaynama wadede wadi tawi solution wo hari ala ko innugo lawa menen kaddo men na men onon kaddo weltaki ana maître gila ana maître gila non jettu don o decision de balde do didi hara woni ko sudu sarianu noddi on hare wobbe be noddi on fi on jodo ndaron ko honno duma norto don dum do fo ka hare fus fetjale e noddama bay andi ko alkami so men wad non den reunion ka conseil do ton dum do jetta non donc juma on de la justice noddu no baro on yahi be yewti naam kono dum non on contrat di on ko hande men wadandirta hakkunde amen ton men anda ko hondum e hondum yewta fimo baa dum don hare ko hondum do a jokke kono men yawla men yewti mo yaay makko menen e unité de Charles Wright on yewti no baro on do yottule makko buradu dole mo kala tifi e ko hondum e hondum addu do en do kono non on waata sifal no ka radio alors maître mimmi do mari landal ide ngandi ko tedda pare dumbu ya jetti lamu ngon noddutuno nyaaway be ben ka justice ka bangal saria bembe yawno be holli wonde ma aduna on fo hi faljere wanno fewndo alpha konde fiar be toñude himbe ka der nyaawore onon e wiide mon kon dum addi hande e fi kala be woni dum nengande hande piji di wano tefore ko wanno don ko hanki ko dum woni wadde hande kar ka cuudi men saria kon no famir don dum ande non no metti sifade bay be innay tigi tigi on acci go jikku no satti dum do woni jikku bay tigi tigi on wobbe no hakkude mabbe do hare ko nyaawobe kelbe keganambe naam kono ko be wona keganambe habbiti be hebay postji hebay intereji ko ben buri dum do naam joni non se hare go no hulani ngel mum andi ti lando makko ngini yo wad dum do o wadai wadai haray sayna e hore sharia o digi digi on ko dum wadi ko dum addi e be wolino dum den nyande naam kono fayda ka digi digi fayda tan jali gamo yanami bay jaytali few dawi joni hara ha dum wa wulbinike jonno monsieur ba monsieur ba wana no bedo accitira ni parce que fop de ngandi ko fi dialogue wona ne de dialogue e der golle mon den onon est ce que hare saria no yamiri yo neddo accitire ni parce que hare den fo den andi hare ko dialogue wona ko fi no fotire wo fi no buttu woni fi no buttu wonira hare no bedo accitira ni est ce que wana dido piji wana dido dedo tobbe siga majjene der de metche mon hare so dum do fewndu ko ni hanira wadi rede ko ni hanira wadi rede on andi menen baro on wona men contre dialogue kono ko hondum addi o dialogue wade si tawi saria respectake leydi ko dialogue tum wolete kono enen lagine do ko nyande wo nyande ko dialogue dare wono France ma e pays ji go upo démocratie wol do si saria on nyibi saria on in saria on inni ko dum do si saria on jokka ma na ha goddo ina wade dialogue ma ha goddo ina kanyum wade manifeste non non menen ka baro menen yana na parce que men société civile menen yana na tawi goddum nano wonire lendi ma sharia on bonna mare men yanana ko gito ay menen kan wodi kam hikki ner e on justice ta dum do woni go imudum ay sharia ni bal hare avocat jo ala dole tanani avocat jo no borno robbi ya daro
yewta di fala bay hare do seria on oti pellet tay non joni nyaawo won joni goddo jodoto ka der biro mum inna he kaarijo ni nyaawirta are avocat je ko yaata don wawla yaata don winda kono ala nafa nafa ala menen are nafa andi hay menen prospection ambe ngo woni menan ko wari tigi tigi on no wonnani men menen kadi e intérêt moya e seria o ni parce que avocat ani avocat no keldi tay seria on no ni dina do hare avocat ya galay ayonti boti do lokio yeda maître buy kadi no wiide wo do wano o décision mon do wo ko jere personnel on do wadde wo dum do ko fi mon onon tu wo na fi fayda seria lendi fo parce que buy inni ko be nangano no be nangirano non wano funu ke men gen wo ko jila dum duwano don ƴettugol wano de pede wonno ƴettude fen do fi on ko joni wala wo ko fi on dum ko waybe akita ma buy no wiide dum do haray ko intérêt personnel avocat ben tigiri o décision do jettana kon no remar non ko wonon fi dum on andi do bendo be nanga hibe mari avocat andi a walli goddo wolude wo ko tay o warna hulande hore makko bay be nanga ma be mari avocat be kegalan no won himbe benen andi be nangira ma e hore fenande ben avocat be don yahi windani sariya o windani nyaawo ben nyaawo ben accitay be joodi andi on tuma hari na ha menen me ukito parce que wonay joni avocat je no wonani eta avocat je no wonani funike mangi avocat de lo gollande be didino jom si men yettani be da parti inete tigi tigi on joni baro on woni tawtibe avocat de wonan be funike mangi yo teddiri ka mabbe yo no bay seria on hakkunde mabbe tay wi joni men meden tanjine no te seria on tan haran seria on teddinano nyaawo be wanno ko haniko tan hewta tanno do jonno be nangira ma e dum do avocat mabbe wakilike inni nyaawo be dum do hunde dum do hunde daraki dum do fes joni ko wadato joni sey joni be nyaawete joni temembe ha joni nyaawornde wada ala joni accelerer fi nyaawornde joni non be jonnali be ya hettaaki taho be nyaawal do jonno dum do feji dum don kali dum non fo feejiri no dum don won fo gollama inama jeno ko nyaawo ben sali be ya yalta e hore seria ko bindi kon ibe tippe seria ay tay na e tippu gole seria okay e hare min ko mi fala andu de met des tay ko journée sa audience mo gala wa ya we set da wala monsieur ba wo be fala wala joni non dum non won feejiri no jonno ko o tigiti yon ko ko tawi ko ka television dum fo andata be do yalta e woni ara na e hore seria ko dum wadi men immi wona fi fune ke mangue tu menen men wonani on dit fonctionnement non ko de façon générale ou wala fi intérêt am emo sina de menen ke men fermata bureau di amen ni men ginna men wadu boycott o ke are min meddes kon fala hum pitare ko si tay dun don impactata on impactata be gollantombe impacté golle amen men hay menen tay sa nani avocat de sera wiro makon uddi mo yawde do bien tay no menen ke men accepti perdu gol intérêt jamen ni fiyo seria o nyib andin non no harena intérêt amen to woni do hare ko intérêt jama o ko fi balde jelu waddon man boycott mon no boycott on ko hande tun taw hande on bay hande on fiji meden madu reunion men yewte men hande tawi piji din tanja e ton seda e seda e ko hondu me yela ki dun nani bay wabbe no kakaso maître no kasara ko ande tu ye yeli dum maître joni hare maître maître DS hare me weltani ko fota ko tawta hare on yebbi o do saye me amen ko tawta wawe jittindirde do parce que dum do harno jibani no me jama on seda ko no jama on falti ko jittindiri do ko lalle hare meden noddi taw kadi balde aroje inshallah albarka on jaram Saramba hare Yakuba on nani Suzanne Aoube on nani maître DS ko sifiko misiki no yewti fo Mohamed Ba labi joni hare Saramba tuni junde baydo ngandi hare odo sai so yewti hare ko sai annonceur be ben kadi ko tawta hare ko sai kunde den film hare den artude kadi tobere dimmere den enen o président parti nete don pur dum non ko Louba Balde hare den ngar yewtugo parce que kambe be tawta o manifestation joni warde sifano ko fi wonnu wadi be tawta o manifestation en joni Saramba.